Amin gille Sawdatu komtata kam, kecce makko ne puntata kam, yidde ngele naftata kam, minen jiɗmi ko toɗo diine. Amin gille Sawdatu komtata kam, kecce makko ne puntata kam, yidde ngele naftata kam, minen jiɗmi ko toɗo. En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e oo duniyaa. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo mawnde 15 jolal hitaande 2024, ɓataake men fahati koye wasiya renndo. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegaal, Muritani, Mali, Gambi, Gine, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. Enen pop en ndenti, en mbi alhamdulillah. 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 En njetti Allah. Allah yamiri en, yen njettu ɗum. En njetti Allah subhanahu wa taala, en njuule Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Kono kadi en nduwiima, en nduwaniima kala meennooɗo waɗande en moƴƴere. Ɗo woni pop, yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere. Gila tan ɗo njibinoɗen haa hannde ɗo njaaraten ɗo. Kala meennooɗo waɗande en moƴƴere, eɗen nduwa, yo Allah ruttu ɗum moƴƴere, ya Rabbi. Kala kadi meennooɗo waɗde en ko feewaani, mi yaafiima, yo Allah yaafo ɗum, wattana ɗum moƴƴere, ya Rabbi, ya Rahman. Nduusondiren duuso moƴƴo yoonngo e o aduna gasoowo, walla ken gasooɓe. Ndahmitoɗen e dahame yidde e korsa e enɗam. Ndahmitoɗen dahame lislaam e ɓattondirde e hettondirde e wonde neɗɗo gooto. Kono no Allah wiiri, sabu moni kala e men ko gasoowo. Haa gasa, haa asane, yoorte majja melew, heddo innde. Ciimti, ɗi ngona moƴƴi walla bonɗi, ko ɗin keddoto ne haalte. Ndahmitoɗen e yidde, ndahmitoɗen e korsa, ndahmitoɗen e timmal, timminaami mi timminma. Ndahmitoɗen e diine men o lislaam, ndahmitoɗen e enɗam men, ngudditen ɓerɗe men e jeese men, ngonen e jam. Alhamdulillah, njaaraama. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe yewtere mon Buuɗal Yurmeende. Mboɗo udditana men demal. Kala jiɗɗo jokkondirde e am, bannge yuppude kala ko woni e ɓernde mum, mbele wuppa ɓernde mum, haa softina terɗe mum, iwa e stress, kame haaɓo haaɓo, jokkondiri am min Sar Abdoulaye Sarr. Kono wonata gratuit. Oɗon nganndi conseil woni kala. Neɗɗo kala ɗo ngonɗa jogo conseiller. Kala kaɗa waɗa, ƴeew conseiller laaɓɗo, mo kooliɗa, mo ngannduɗa, mo keptinɗa, mbanjana ɗum haa laaɓa, taw ko goonga e goonga. Rokkuma conseil moƴƴo hade ma waɗde huunde. Neɗɗo kala kaɗa waɗa miijo. So miijo ma ngo ɓenndaani, walla a anndi jogoɗa ko buɓɓaade, rutto caggal, ƴeewa mo kooliɗa, rokkuma conseil. Conseil ko huunde mawnde. Enen noon, Allah ne lowi ɗum e men. Alhamdulillah, eɗen jettiri ɗum Allah. En dokkata neɗɗo ko moƴƴaani, en kaalanta neɗɗo ko feewaani, en nannata neɗɗo e ceekol. Ɗum noon mboɗo udditi, mboɗo udditini kala jiɗɗo hetteede, mboɗo hettima, kadi mboɗo fiɓi rokkude joomum conseil, kono nganndon noon wonata gratuit. Bisimilla mon. Ma en dokkoy noon tonngoode nde e saha garoowo so haaji Allah Rahmaanu. Ɗum noon jooni jooni yewtere men Buuɗal Yurmeende hade men yettaade. Ma en ngar jooni e ɗiɗo cummuuli tampinɗi hannde o, nde sangre bonde. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah yen men e barke makko. On njaaraama almuɓe. Njeheten ko haa toon to diiwaan Ɓulon Kaaƴe. Diiwaan Ɓulon Kaaƴe, fayan ma appeeji ɗi, fayan ma bannge kooli, fayan ma wuro Manngo, haa fayan ma bannge ladde to nder sangre to. Oɗo sahaa hannde koko sumi cum musɗo gila hanki haa ɗo ɗo ngonɗen. Finooɓe e ɗeɗo gure haa teenti Ɓulon Kaaƴe, rewɓe ko siwooji, beñuwaaruuji, diƴƴe ñifaani nge jeynge. Sagataaɓe mbaɗi heen doole e warñeende, cuurki e jeynge ko dow fayi, leɗɗe e huɗo nana ñaame, ko ruɓata e ko laadata kala nana maaya. Laamu ngu nootiima, ari, ndiyam ɗam adduno waɗi heen haa gasi, dariima, ronki faamde ko ɗum woni. Kono kadi eɗen eeri laamu ngu haa teenti noon Matam, Bakel, ɗoon haa Tambani, haa Saint-Louis, haa Dakar, haa Touba, kala ɗo laamu woni yo tinno nootto e nguɗo cumu. Ko cumu manngu muusngu toon to diiwaan Ɓulon Kaaƴe ko taari ɗum kala. Oɗo henna aljuma hannde woni ñalawma cakkitiiɗo ko faati e oorle dawrugol e nder leydi ndi Senegaal. Oɗon nganndi ɗi dumunnaaji kala ko heen ɓe ngonno e nder leydi ndi. Aɓe ƴama pittaali yimɓe ɗi, moni kala ne huno ene haala. So tawi on ndokki kam keeweendi toon to suudu sarɗiiji leydi Senegaal, ahan, mami waɗan mon ni, mami waɗan mon ni. Ko hannde pecce jamma, ɗiin bawɗi e bubaaji, e otooji, e haalooɓe gasata haa laaɓa. Caggal teskeede heen noon, fitinaaji keewɗi e konnguɗi mettuɗi, kerƴuɗi, mettuɗi heɗaade. Ɗum noon ko dawrugol Senegaal hannde heddiima e doolam ndoolaagu e ɗemɗe, nde tawnoo ko ɗum woni ko yimɓe cikkata hannde waawi lamminde neɗɗo o. Eeraango men, eeraango jam, faade denndaangal banndiraaɓe Senegaalnaaɓe kala. Ngannden aɗa jogii hattan wootande kala mo njiɗɗa e kala mo njiɗanɗa. Ka ɓiɗɗo leydi, aɗa jogii kartal ma, ngal nde rokku ma yamiroore ya suɓo. A heɗimaama ɓe kamɓe kala, mo ɓernde ma nanngi o, hay gooto oto wahlite. Ngootane mo keptinɗon, mo ngannduɗon, mo kooliɗon ene waawi moƴƴinande gonaangal mon. On nanii ko ɓe kaali ko fof, kamɓe fof on nanii. Cuɓoɗe moƴƴinoowo, cuɓoɗon mo ngannduɗon haali caɗeele mon, cuɓoɗon mo keptinɗon e ɓerɗe mon. Woto janngo addande mon caɗeele goɗɗe so on cuɓiima goɗɗo ngam haalis. Neɗɗo yo reento suɓoraade ngam haalis walla ngam t-shirt walla rewdema e neɗɗo puuntoowo ma. Ma min mballu mon e golle, e golle, taw joomum alaa hay golle taw. Wonɗo lanngi ɗo, lanngi ɗo hay siirde siiraani, ara fenana mon, wahlita koye mon. Ko ponnoɗon waɗde mbaason waɗde, tene leydi mon ko waalo, leydi mon ko jeeri, ko on remooɓe, ko on aynaaɓe, kono kadi ko Sénégal tan. Sabu leydi ndi so ɓamtiima, ɓamtini ko enen fof. Kono ene jogii diiwanuuji, diiwanuuji. So tawi on cuɓiima mo kooliɗon, mo keptinɗon, ene waawi yaltinde diiwaan mon e caɗeele. So on cuɓaniima neɗɗo goɗɗo mo wondaaka diiwaan mooɗon noon, aha, nganndon diiwaan mon de, jooɗoto toon tan to suudu sarɗiyeeji, ene muuɗi mum kono deeƴala ko waawi nafande mon haydara. Ngudditen ɓerɗe e haqillaaji, cuɓoɗon mo keptinɗon. Kono kadi, ngannde ko Sénégal tan woni ɓamtaare men. Hannde o, janngo o, ɓaawo janngo ko suɓogol. Moni kala yo suɓo mo yiɗani, mo heɓtini, mo nani, mo anndani. Aldaa e hare, aldaa e duko. Ngonon yimɓe jam, sabu wonɗo tinɗen hanki o, hecci hanki o, e nder gure men e galleeji men, wonɗo kareeli mbaɗata, taw ko jiiduɓe, ɓe kaɓa sabu politique, taw ɓen tinanaani ɓe ɗum noon. Tinnoɗen ɗum. Ndahmiɗen e enɗam, ko heddi ko, ko dawrugol. Haa mbaawa wuurde, haa mbaawen wuurde. Kono wonaa ene jogoo dépassuuji galleeji men. Ɓe ndokkata dépasse galle ma. Ɓe njoɓantaama facture ndiyam, ni facture courant haydara. Hay so a rafaama, ɓe coɓantaama ordonnance ma ni haydara. Ɗum noon ko dawrugol ari tan, a lombi heen koyngal ma, so laana ka teeri teer kaaɗa ɗoon. Ngannda ɗo kaaɗɗa e bannde, ngannda ko mbiɗa bannde, ngannda ɗo nanngondirɗa e bannde, ngannda ko mbiɗa bannde. Batu waɗi to, batu waɗi ga, woto ñiŋe, woto pele, woto ƴattoɗe. Njehe yaadu jam, cuɓoɗon, so gasi gorfo yo hoot, alhamdulillah. Yo Allah won ballo. Enɗam, eɗen fof eɗen nana seernaaɓe ene kaala enɗam. Enɗam ko hormo mi hormo ma. Ɗum woni jokkude enɗam. Enɗam nana hakkunde men, soit ko enɗam koddigal e WhatsApp o, walla ko enɗam koddigal to bannge golle, walla ko enɗam koddigal hakkunde debbo e gorko resondirɓe, walla ko enɗam koddigal jiidigal, walla ko enɗam wuro koddigal, walla ko enɗam hakkunde gure men, walla ko enɗam leydi men. Sabu leydi ndi ko enen ndendiri ko enɗam. Ko enen kodde leydi he, ko enen kodde diiwaan o, ko en enɗam. Enɗam wonaa tan jiiduɓe. Leydi ndi Sénégal fof no ndi fotirno, caggal tan ka ɓiɗɗo Sénégal naajo. Koye leydi he njeyeɗa. Kala leñol gorngol ɗo ka enɗam e muɗum. Sabu nganndirta ɗum so leydi ma ne wadde, no jiɗirɗa ndi ni, ko noon goɗɗo yiɗiri ndi, ko noon goɗɗo yiɗindiri, ko noon goɗɗo wayi e mayri. So tawi leydi ma ne wadde kawgel, enen fof ko en neɗɗo gooto, ko yo leydi ndi dañ. Sabu ko en enɗam. So tawi ka Mauritanie naajo, ka boɗeejo, ka ɓaleejo, ko jiɗɗa fof ngona, mbiɗen tan ko Mauritanie d'abord. So leydi ndi ne wadde, enen kala ngonten ko neɗɗo gooto, ko yo ndi dañ ndam woni araray tan. Ko yo ndi dañ poolgu, firtiɗam enɗam, yidde nde jiɗɗen leydi men ndi, ko enen ndendiɗam enɗam. Mali ko noon, Gambi ko noon, Guinée ko noon. Ɗum noon, enɗam kormoɗen koddigal hakkunde men. Ɓe ko fulɓe, ɓe ko seereraaɓe, ɓe ko jolfuɓe, ɓe ko safalɓe, ɓe ko wamrankoɓe, ɓe ko susu en, ɓe ko ɗum, ɗum e ɗum e ɗum. Ɗum noon tinnoɗen heen no moƴƴi. Kala ko eɗen kaala e hakkunde leƴƴi ɗi, kaalen ko moƴƴi. Ndeentuɗen nanireede. ko ene adda ceeki, walla ko ene adda leñam leñamaagu, walla ko ene adda kutuya, walla ko ene adda ngañgu hakkunde leƴƴi, sabu ko en enɗam. Won wonɓe ɗo henna, ɓe mbiyata ko leñol nanngam, mbiya ɓe ko julɓe walla ko seerraaɓe, gooto maɓɓe so askinaama, wonata ko ɓii kaaw ma. Aan sa askinaama, ngona ɓii maam makko. Ko enɗam ngootam. Ɗemngal ngal noon, ko ngal naattondiral. Ɗemɗe ɗe naattondiri, ɓe ɓuri nande ɗe, ɓe ɓuri nande ɗe, ko ni aduna wayata. Yimɓe so koddi, naattondirat. Naattondira noon, haa wooda naatoyɗo e ɓeya. Sabu no ngardaten e nokkuuji maɓɓe, nanen ɗemɗe maɓɓe haa ngonten ɓe ni. Wona en ngontiiɓe to bannge ƴiiƴam, kono en ngontiiɓe to bannge ɗemngal. Aɓe njaha e nokkuuji men, haa ɓe nana ɗemngal men, haa ɓe ɓura men nande. So njehi bannge Jolof, ma taw toon imam walla joom wuro walla jolfo ɓurma nan Pulaar. Ko ɗum ñaaƴirta, ko ɗum farnoto, ko ɗum haalata. Sa yehi Fuuta, ko wayno Seedo Seɓɓe en, Jaaren en, ko wayno Mogo Tafsir Balla en. Gure nan toon haa keewi, haa heewi, haa heewi, haa heewi. Taw ko gure jolfuɓe ɓurma nan ɗemngal men ngal. Ɗum ɓe kaalata, ɗum ɓe njewtata, ɗum ɓe mbaɗata fof discours aji. Ɓe njanngata koye duɗe men, ɓe kaala ko ɗum, aɓe lomto, aɓe njanngina. Firti noon, ko naattondiral waɗata sabu yimɓe koddi. Ko ɓe neɗɗo gooto, ko ɓe enɗam ngootam. Ko ɗum woni Sénégal, ɗum woni Mauritanie, ɗum woni Mali, ɗum woni Gambie, ɗum woni Guinée, ɗum woni partout ɗo njaaɗen. Wona tan mo nanta ɗemngal ma fof, wona enɗam ma, wona bannde, nanngira ɗum ko gaño. Nanngira ɗum ɓe waaɓe ni, ɓe ɓe njiiɗa men, ɓe ko hutiɓe men, alaa. So tawi enɗam ɗam haalama, a askinama tan, a wona taani ko walla wona taane. O wona kaaw ma walla ngona kaaw makko. O wonat mawne walla ngona mawniko. Tinnoɗen e enɗam ɗam ɗo. Enɗam koddigal hakkunde leƴƴi. Enɗam koddigal hakkunde kinɗe. Enɗam koddigal hakkunde kinɗe. Hinde fof yo hormo hinde wonde nde faaro ngo tan ko leñol. Leñol ngol woni yumma, woni baaba. Hinde ko meccal. So ngal natti wonde, a natti wonde hinde. Hinde ko meccal. So a natti wadde ngal meccal, nden hinde mayirima an, a heddorima e leñol. Wi monise ko wonde mo cehowo, pewno baafe, pewno leese. Wi mo maçon ko mahowo. Wi mo soudeur ko sudde mo jamɗe. Wona wiide mo bijouterie ko fewnude mo kanŋe e haalis omo tafa. Walla wiide mo cordonnier ko ñootowo, woni ɗatowo ñoota. Wiide mo tailleur ko holɗum? Ko ñootowo. Ni tan foti. Kanko ne wiide mo cubballo nde ko gawowo tan. Pêcheur, o ko pêcheur, ko gawowo. Wona wiide mo oɗo henna ko sakke ɗatowo. O ɗatat kala nde joomum natti wadde. Heddori tan ko pulaagu ngu. Ko hinde ko meccal. Hinde ko meccal. Hinde amen nde, ko ɗum min ngollanno, ko meccal amen. Ko meccal amen woni ɗo. Wona leñol woni ɗon. Woni ɗon ko meccal hinde. A natti wadde, a wonti tan pullo. Moƴƴina ngal koddigal. Moƴƴina ɗam enɗam. Mbasa farnorade hoore ma ha jaɓɓa leñol ngol. Ƴattoɗa ngol walla kaala ko fewa walla kaala hinde wonde ko boni. Moƴƴinde enɗam hakkunde kinɗe ngam suurde leñol ngol hangol wawa wuurde. Leñol ngol ne hormo leƴƴi keddiɗi, leƴƴi keddiɗi kormo leñol ngol. Leƴƴi, leƴƴi ngone e leydi, kinɗe, kinɗe ngona e nder leñol. Ɗen kinɗe so ɗe njawwondiri e nder majje, ngol leñol wuurata. Ngol leñol jogingol caɗeele kinɗe nder mum. Rutti kadi ne haɓa e leƴƴi goɗɗi. Tenangol jogdi caɗeele hakkunde maggol. Ngol ala ñiiɓal. Enɗam ala e maggol. Gilli ngala e maggol. Korsa ala e maggol. Nandiral ala e maggol. Pellital ala e maggol. Wonde neɗɗo goto ala e maggol. Ɗum tagi kala ko ɓe teɗani ɓe keɓata. Ɗum tagi kala ko ɓe teɗani ɓe keɓata. So ɓe njiɗi heɓde kala ko ɓe teɗani noon, alay sago kinɗe ɗe ɓe gandat ko ɓe leñol ngol. Ɓe jokka enɗam ɗam hakkunde maɓɓe. Leƴƴi ɗi jokkodira enɗameje. Leydi ndi gona leydi wotiri. Yimɓe jogo kuccam golle. Jogo kuccam golle taw ngala caɗele. Ko ni woni ko yaltinirta yimɓe e caɗele. Addi ɗum fof noon ko haalde men enɗam. Enɗam jokkirte tan ko hormomi mi hormoma. Sen jandiri no moƴƴi, kono sen jandirani moƴƴinen gondigal ngal. Moƴƴinen enɗam ɗam. Hormomi mi hormoma. Woto bonnanam, woto mi bonnani. Dewgal woto bonnu enɗam mon. Dañal woto bonnu enɗam mon. A ñaagima a heɓani woto bonnu enɗam mon. Kaari ari no ƴami, ƴami, heɓi walla heɓani, yeehi ƴamoyi bangge goɗɗo, kerson arde woto bonnu enɗam mon. Haalis aduna woto bonnu enɗam mon. Sabu ɗeɗo ɗanle, ɗe ɗanle bonɗe, ɗe maaje. Kala hen suka giwɗo wuro mumen, ari Maroc, walla ari Algérie, walla ari Tunisie, walla ari Libye. Ene yiɗi jolde ɗe laaɗe bonɗe ne fayi caggal leydi. So tawi wima wallam, anda no ngoruɗa, anda ko joguiɗa, an gonɗa ko Europe walla Amérique. A neldani jomum, walla wi jomum woto ummo, woto are ɗe laaɗe moƴƴani. Jomum yiyata ko kalɗa ko, yiyata ko ko yiɗi wadde ko. Sa wallani ɗum, wiyata ko koreji mum to, mi noddi kaari de wi ko wallata kam walla wallani, bonna enɗam ɗam. Subhanallah. Sabu jawkal aduna gal, walla haalayal, haala ka gonɗani, walla haala ka nunɗani, walla haala jiɗɗo wartade. Bonna enɗam ha bona dewle. Tawi ɓiyon koko resano e galle he, gañon ɗum hen kissa. Sabu somi wi ɓiyon, so woni ɓi oya, koko resano ɗo, gañon ɗum kissa. Walla ɓiɗɗo ari ƴamde ɗo, en keptinanimo. En keptinanimo, o gollata, o dawata, o ɗoftaki jinna makko, wala fulla, wala fayida, wala haydara. Garon ƴamandemo. Ɓiɗɗo amen noon, min ndaara ɗum, min tawa o, ɓe mbawa wondude. Min calo, goɗɗo ara min dokka, bonnon enɗam ɗam, par ce que on garino ƴamde min cali. Ko gonga. On ne hani ɓiyon, on moƴƴinani. So tawi artata, ɗo yehi kala inde mum ko boni, min dokkata ɓiya men. Walla muɓɓen gite, mbiyen ɓayde ko enɗam dokken. Yaha yeeso. Ɓiɗɗo debbo o lepto hen, lepte bonɗe, sabu suka gorko o dawata, feƴƴata, ñamminta, yarnata, wondaka haydara. Ko jinnam tan maslata. So ɓooyi bona, bonnora enɗam ɗam. Ɗeɗo geɗe kala geɗe poɗɗe rentede. Dahmirɗen e enɗam, musidɓe tedduɓe. Dahmirɗen e enɗam koddigal. Dahmirɗen e enɗam gilli. Dahmirɗen e enɗam korsa. Ɗum woni diine l'islam. Ɗum ɗo hen no wawi sudde hakkunde men, ñoota hakkunde men, gona neɗɗo goto, honno Allah wirno en, enen pop ken neɗɗo goto. Ngan saanga berte juuɗe mon faade am. Ko jiɗanmi on ko, ɓayde ko noon mbaɗon, mi rokka mon. Son certi on gañodiri, on gaybodiri, moni kala ne ñoha goɗɗo o, moni kala ne jalkita goɗɗo o, moni kala ne bonnita goɗɗo o, moni kala fa nafo, moni kala woni ɓernde mum tan, ko yo goɗɗo o hande yo bar mum hippo. Woto def, ko ya dañ bone tan, ko wata ɓamto tan, ɓerndam welto. Sa dañi, on dañi, ɓerɗe amen ɗe cuma, min kaaɓa, So tawi ko ni, mbayen ni, no mbaɗen hannde ni. Ni. Nganndirta en njettiima ɗoon. A ɓoorno wutte jooɗɗo, neɗɗo laar ma, o hula hay wiide ma yooɗi. Walla wiya galle ma, o hula hay wiide, "Ii, yooɗi de." Komo o yalta, o haaloya. Ko ɗo suusa. Sabu ken hulondirɓe nder. Sabu gooto men kala moƴƴinaani. Sabu gooto men kala moƴƴinaani. Woni moƴƴinaani, aɗa anndi ko woni e ɓernde ma, mboɗa anndi ko woni e ɓernde am. Aɗa anndi ɗo haasidaagal ngal lombii ɗo, mboɗa anndi haasidaagal ngal lombii ɗo. Eɗen kaala e ɗemɗe, taw ɓerɗe ko contraire. Ɗemɗe ɗe ko, ɓerɗe ko goɗɗum. Allah hoɗi koye men, sabu kanko wi, o ɓuri ɓattaade men e ɗaɗi daaɗe men. Ɓurɗo ma ɓattaade ma e ɗaɗol daande ma, o hoɗi koye ma. Sabu ko kanko foofata e ma. So o natti foofde e hinere ma he tan, foofaano ma ɗo a maayat. Ko kanko dillata e ma. Ko barke Allah dillata e ma. Ko jaati Allah dillata e ma. Ko jaati Allah foofata e ma. Ko jaati Allah nawan ma. Ko jaati Allah giddat ma. On ɓuri ɓattaade ma, o ɓuri anndude ma. Wona. En njooɗoto kaalen. So en ngayni, so en njalti, ko goɗɗum kaalaten. Holno mbiyeteɗen? Holno mbiyeteɗen? Majorité keeweendi ko naafigeeji. Keeweendi ko haasideeji. Keeweendi ko bonɓe ɓerɗe. Ɗo neɗɗo duwo, Allah jaabo. Allah o koɗɗo e ma. Biiɗo wata wayni. Wii ko ngone neɗɗo gooto. Njiɗondire. Sabu on mbaawa gooŋɗinde ɗon ɗon njiɗondiraani. On mbaawa ñaagaade mi rokka mon ɗon ɗon ngonaani neɗɗo gooto. So tawi on o hoɗi koye men, omo anndi ɓernde ma nde. Ko ɗemngal ma ngal haalata ko wona ɗum woni e ɓernde ma. Kanko ɓurma anndude ɗum. Sa ñaagiima mo, teeno o wi ko rokkirta ni, hol puntoowo goɗɗo o? Ɗo alay sago mbaawen artude goonga e goonga, teddinen enɗam, darnirɗen en, moƴƴinen gonaangal, ngannden ko Allah rokkata. Kono kadi sa yiiliima tan, Allah rokkete. Alay sago ngannden ɗum. Kono hannde en ngitti haqqillaaji men pop, en mbaɗe ngalu aduna. Galle jooɗɗo, leeso yongo. Hannde kala mo nguddiɗa ɓernde mum, ko waawi wonde fof, so yiɗi o wona wali, so yiɗi wona ceerno, so yiɗi wona almuudo, ko oto woni toon, koko yooɗi tan woni toon, ko dañal tan woni toon. Sabu hannde ko ɗum yeeɓete, ko ɗum yiyete. Sabu daayiraaji men so njooɗiima, ko yaa yoot, yaa feew, so gasii ko moni kala yo jogo daaba mum. Teeni mi alaa meccal mum, mi alaa doole mum, te alay sago mi daña ɗum. Goɗɗo ko noon, goɗɗo ko noon, goɗɗo ko noon. So gooto dañi, heddiiɓe ɓerɗe muusa, holko mbaɗmi, holko saabi dañaani, joomum tafa politique ƴeewde dañde. Allah yalta e ma haa laaɓa, heddo seyɗaane no hoomtuma. Sabu kala ko ñilkata ene jalba, kala ko ñilkata ene jalba, so tawi fooli ɓerɗe, haa ɓerɗe naati heen, taw wona Allah woni ɗon, ko seyɗaane woni ɗon, gite men koomte, cikken ko diine ngonɗen, taw ngonɗen koye peeje seyɗaane. Ko ɓe o ɓuri yawrande, sabu ko ɓe o yiɗi yo majju, mbele majjina rewɓe mumen ɓe. Majja tawa a annda ka majjuɗo. Kono sa hettima hoore ma, a yurnitima, a tawi ko kaalata ko, wona ɗum woni aan ko ngannduɗaa ko tan, ma taw ne luutondiri. Ɗum noon ne moƴƴi, neɗɗo e kala saha ruttito ƴeewa, mbele min felam ngo ɗo ndewmi ɗo, ko ɗo woni laawol ngol walla ala? Mbele mi woppaani laawol ngol walla ala? Kono saha maw maw ne wona e nder neɗɗo, won ko ɓernde makko haalanta mo, o yedda, o salo. Omo anndi kay elle o wonaani e laawol, kono o salo. Sabu holko saldoto? Ɗo jettimi ɗo, mi yiɗa denkitade, mi yiɗa ruttitade, mi yiɗa famɗidde, mi yiɗa nuskude, mi yiɗa wasde dañde. Teni somi jokkani, mi yanat. Hankkadi alay saago jokka ngo felo. Ha holton, ha holnden, ha mayde. Hol battane? Mi anda. Beele ko gandumi jogorani tongudemi, sabu mi salima famde ngam ɗo tolnimi ɗo. Holi min janngo. Ɗo henna kala, neɗɗo ne foti hasbude hoore mum e oɗo sifa. O sifa. En kaalino e yewtere men ɓennude. Mbiɗen e he men yimɓe aduna de nani. Aduna ko diwo mo naywata. Ko jontaɗo mo sofata. Teni ko karɗo mo foƴata. Ko belɗo mo mettata. Ko gamowo mo ƴeŋata. Ko jolɗo e ngal dingiral ngal fusata. O woni debbo diwo aduna. Kala dikkiɗo ƴamɗo mo, o folma. Wadduma ha e gaska o ɓenna. Ko aduna. Omo foola moni kala. Omo foola ganduɗo Allah, omo foola mo anda Allah. Sabu ko jarabi ɓolo. Ko kewɗo seyɗani, ko kewɗo jarabi. Sabu kala ko ene ƴilga, ene ƴilka e makko. Kala ko ene yooɗa e makko. Kala ko ene yonnuma. Kala ko ene fewnuma. Kala ko ene ƴellita gandal ma. Kala ko ene wima eskey, omo jogui. Teni koye makko dañata. Sabu koye makko koɗɗa, koye makko dañata. Koye makko nguurɗa, koye makko peeñata, koye makko jooɗata, koye makko jalbata, kono kadi koye makko coofata janngo yawmal qiyamati. Ko neɗɗo mettuɗo wuurde, mettuɗo woppude, kono kadi mettuɗo nanngude. Yaaru heen seesa. Yaaru heen seesa. Yaaru heen seesa. Njaaren heen kadi seesa. Allah subhanahu wa taala o walla en. Eɗen ngara e ɓeydude e yewtere men wasiya nde ɗo henna. Tinnoɗen moni kala yo janngu waawde loodde maayɗo. Mbaɗano hannde sosoɓe ma mbi, "Subhanallah, o kam holko arti?" Noppi amen nanaani. Tawno kamɓe kam ɓe cuusa maayo. Ɗum tawi sosoɓe ngalaa ɗo koɗi. Kala ɗo ɓe koɗi so woodima maayra tan ɓe ngeggat, ɓe njaha. Ni wonno aadaaji maɓɓe kamɓe. E ballal amen, minen mballi ɓe, ɓe mbatti hodde. Ɓe naati e nder amen, ɓe koɗe amen tan hankadi ni. Ɓe cuusi, ɓe mbatti suusde seeɗa. Moni kala yo janngu waawde loodde maayo. Holko tagi mi wiide noon? Fewnude yumum ne weli. Ngona suka debbo baawɗo loodde maayɗo. Yumma yalta aduna. Keɓɓoɗaamo. No heɓɓiruno ma ni nde jibiniɗa. Nde jibiniɗa ngarɗa. No takkirma e becce makko ni. Aɗa wonti ɗam ƴiƴam kala. Omo yejjiti kala musalla makko. Hande o yalti aduna keɓɓoɗaamo. Keɓɓoɗaamo njurum mawɗo. Pewnamo pewnugol jongol. Lootamo longal moƴƴal. Mbaɗa e makko uranteeri ɓurndi uurde. Muggamo walla pewna hoore nde pewnugol moƴƴol. Hawo jalba, hawo yooɗa, hawo feewa. Taw pewnirɗa ko yidde e korsa e njurum. Cuura yumma moftamo. So tawi kadi ko gorko ni, ko bamma yalti aduna, keeda hen. Pewnamo pewnugol jongol, moƴƴol, paayodingol, uurnamo haw uura. Mbaynodira e makko. Mbaynodira e ɓandu ndu. Ko image keddotoɗo e hoore ma mo yaltata ha abadan. Ma lelo ɗo pewnuɗa yumma, walla pewnuɗa bamma. O image ma o mawne ma, ma o barkine, ma o jalbe ma, ma o heddoy ma. Sabu jottade e maayɗo waɗi ni, walla maayɗo waɗi ni, waɗi ɗon ko goɗɗo looti ɗum. Jooɗaade, wiya maayɗo waɗi ni, maayɗo wayi ni, nde min lortamo nde o wayi ni, ala fof ko waɗɗima haalde heen. Hay so yeeso ngo jalbi, jaggu, moftu ko an jeyi. Kadi ngannde hannde, maayɗo watti huutoreede no feewi. Nganndirton ɗum, gure mawɗe ɗe, hay gure tokoose ɗe. Ɗeɗo balɗe, mi yejiti wuro ngo koye gure Seeraɓe. On njii ñanden kadi Guinée, griyo mawɗo maayno toon. E wonde suka goɗɗo. Watti ko geɗe mum itteede. Woni heen so ndonki dañde e maayɗo, ɗo lorte ɗo. Ƴeew wadde feere kala haa dañoya e makko ɗo ubba ɗo. Mi haali no mbimen hannde ko dañal aduna tan. Eɗen pari fof. Kala kene dowlina men, kene rokka men, eɗen pari heen kala. Kala ko mbiɗa a wat caggal tan, sa waɗi a dañat, a waɗat. Sabu won yaroɓe ƴiƴam yimɓe, won ñaamoɓe yimɓe, won hutortoɓe wone geɗe ɗe ngannduɗaa sa haalnama ko hunde hulɓininde no feewi, no feewi. Sa haalnama, ɗeɗo geɗe kala nana e aduna he. Joni noon, an sa renani mayɗo maɗa o, ko ubbitimo to ko, ronkata ittude ga hunde. En ngare aduna, addumi yomma. An a wawa wadde, kono sa addimi yomma, kala ko wonno to woɗɗi, hande ne ɓatti en. Aduna ko daɗɗude wotiri. Janngen fewnude koye men. Sa janngi lodde, so miñe debbo, so mawne debbo, so nene ma cawndiɗo, bawɗo wonde kala, ma fewnu ɗum ha yooɗa. Taw wona lahnede hollotowo ko kaari lotanno sellani, kaari lotanno hulti, kaari lotanno hande hattanani. Heddono ƴeewe bawɗo lodde goɗɗo, ƴeewete komo wawa, on ara, bawɗo o daro sardemal, rungto, ene wiyamo waɗirni, wattirni, omo waɗira kulol e cuusol, walla o anda ko hande o meeɗi, walla ko ngol woni ɗimmol makko, teni ko koreji, ko ɓattiɗo, so woni no an mo jibini o ɓura. Sa jannguno ɗum ko adi, a faami, a andi, a wawi no waɗirte ha moƴƴini, so tawi hande ko kanko lahnetake hol bawɗo lodde. Tinnoɗen ɗo, moni kala yo tinno jannga. An debbo gonɗo e galle, moni kala yo tinno ɓatto, anduɓe jannginma ɗum. Kala gorko ɗo wawi wonde janngu, sabu en jii hande ɗeɗan le bonɗe. Yimɓe jahata ceene maaya, jahay maaje maaya. Wonɗo ngarata, neɗɗo ma maaya on mbawa nawde mo, so tawi aɗa wawi fewnude mo, pewnamo. Pewnal ngal moƴƴal, ko ɗe jii ɓe mbeera tan ɓe gubba ɓenna. Gubbino e comci ma ɓenna ɓe jaha. Alay sago, kala ko ene yonna guurɗo ne yonna maayɗo. Kala ko ene ɗum tagi jomen defte mbi. So on ƴetti maayɗo ɗo njaha ƴettiri mo seesa, ndentoɗe buɓɓinde mo e ganje mo. Sabu kala ko ene wuurma an guurɗo ene, kala ko ene muusma ne muusa mo. Koye makko wonki yalti. Ko noon ruhu makko ene rewe mon. Ko maskura. Musalla kala ne heɓa mo. Musalla kala ne heɓa mo. Saha ko maayɗo, kono mo jirɓino, walla mo leera, fof ene makko. Ene firtina en tan, banda men, ɓe mbawa ɓe, onon wawɓe ɓe, jokke jaggude sirlu. Sa arti galle, a lelima, ha ɓooya ummima, a wi min nden loota mi kaari nde, mi yi ɗum, wayini, ala. Kala ko jiiɗa deƴƴu. Ɗum wonti hakkunde mon onon ɗiɗo. Kanko o yehi, aan a heddiima. Wonaa hakkunde ma e wuurɓe kaalata. Sabu nde ɗum, so tawii tan ko hakkunde ma e wuurɓe ɓe, nde o wuuri nde ɗum feeña. Ɓay ɗum feeñi ko nde o maayi nde suur ɗoon. A alaa droit haalde. Ko njiiɗa fof noon. Caggal ɗum, eɗen mbasiyo sukaaɓe rewɓe e dewal Allah. Yo ɓe tinno ɓe njuula. Yo ɓe tinno ɓe njanngine suddude koye. So tawii de suddude hoore, koko jannga e binndi, ko Allah haali, ko Nelaaɗo haali, woni hannde ɓurnde hoyneede renndo. Majorité hannde rewɓe cuddata koye mumen. Majorité rewɓe hannde cuddata koye mumen. Majorité rewɓe hannde njuulata. Majorité o. So kewkewe njoli, so kewkewe kewi ko gooto gooto njiyata ne juula. Heddiiɓe fof mbaɗi puudar, mbaɗi maquillage, nana njooɗi. Callittaako, nden yaha. Njuulata, mbatta. Sukaaɓe rewɓe koye nana ni, njannginaaka fiilaade, njannginaaka muurnaade, njannginaaka juulde. Ngannda hayno juuldete tigi rigi, tigi rigi. Won heen ne nganndi kono njuulata. Ɗum noon ne moƴƴi, ene moƴƴi hannde o. So yimɓe mbaɗa ko wayno dente ne njeewta, yo ɓur wasiyaade yimɓe ɓe to bannge njuulu ngu, ko ngu adresse wonande neɗɗo. Ko adresse laaɓɗo cer wonande neɗɗo o. So a juulata tan firti ka wona juulɗo. Kala kala waɗa e nder l'islam, kala kala waɗa e diine l'islam, heɓtintuma jeyɗa koye diine he tan ko njuulu. So aɗa juula tan, aɗa juula, aɗa juula, aɗa yiya, aɗa juula, yimɓe ne njiya aɗa juula, ka juulɗo. Kono so tawi a juulata, no ɓe mbaɗata ni, juulata tan ko futuro tan, ha futuro walla subaka. Ko heddi takkusaan ɓe meeɗa juulde, ɓe ngala heen haaju. Waktuuji keddiɗi ɓe njuulata. Walla juula hannde, woppa janngo. Alaa heen haaju. Ɗo waawi yahde fof, so artii ne tampi, lelo tan bum, walla ɓufto lelo. Fini so waɗa ramas walla waasa juulde. Walla juulooɓe ne ngujja. Nannga e koppi, ɓennora leydi. Ndaro, timminta Fatiha. Nannga e koppi, ɓenna leydi. Fatiha sellaani, nanngol koppi sellaani, a ƴuriima leydi, aɗa funta hoore ma. Anndude Allah adii rewde Allah. Anndude Allah adii rewde Allah. Sa anndi Allah, ndewa Allah. Anndi Allah, rewaani Allah, e annda Allah, rewi Allah, eɗen keewi ɓe. Anndi Allah, rewaani Allah, ɓeen ne ngooti. Eɗen njogii hannde sukaaɓe jannginaaɓe haa nganndi Allah, ndewata Allah. Sabu ɓerɗe ngoownaaka rewde Allah. Ɓe nganndi Allah noon, kono ɓe ndewata. Woni heen nganndaa ne ndewa. Ene njiɗi dewal Allah, kono nganndaa. Ene njiɗi rewde Allah, kono nganndaa. Yo Allah won balla, yo Allah reen. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonno yeewtere men hannde, Buuɗal Yurmeende. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en, musidɓam tedduɓe.